iwe njiimaandi bammum, ko e les pele gorko mum dañata. Debbo mo feewaani, bonnan ɓesngu. Sabu nehata ɓiɗɗo, nehata ɓiɗɗo o ko needi mbondi. Sabu heewi to ɓiɗɗo sonti jinnaaɗo mum gorko, heewi to ɓiɗɗo yawi jinnaaɗo mum gorko, tawa ko yummum yiiri. Sabu so on cippiri, sukaaɓe ne ƴeewa, so ɓooyi woodat ko jibini, ma yaw ar. So aɗa haalda e joom suudu ma, ine siifto ma, walla ine jalkit ma, e omo yawi ma e nder gondigal mooɗon, ɓiɗɗo o so jibinaama heen, woodat ne wayi, ko noon yiirata. So tawi noon debbo ine jogii daande caggal gorko mum, so ruŋtiima, fokkiti, yehi tan, debbo o wiya, "Huywere bonde, miin aɗa sikki miɗa jaɓan ma ɗum, miin mi jaɓantaa ma ɗum. E aan baaɗo ni, baatuɗo ni o." Ɓiɗɗo o ina nana ɗum, sikkata ko goonga. So ɓiɗɗo sikki ko goonga noon, haa mahiima heen, haa mahiima e majjum, won ko bonnata ko heewi e nguurndam ɓiɗɗo o, e nguurndam galle o, hay e nguurndam debbo o. Sabu so ɓiɗɗo barkinaani, hay yummum tina. Debbo ine foti ƴeewde wonde paso ma gorko seeki wuro, ine hasii e nder wuro ngo ɓiɓɓe rewɓe moƴƴuɓe jibinannde, faɗɗuɓe ma ine heen, joomen jimme welɓe ƴiiƴam, ine nder he finɓe faamɓe jannguɓe ine heen. O ari kanko gorko o, o naati galle bamma. E nder galle mon he kadi waasata rewɓe wonɓe heen ɓe ndesaaka, tawa ine paɗɗuma, ne ɓurma moƴƴude jibinannde. Kono noon o suɓtimaama e nder galle he, o wi omo yiɗma, omo yiɗi nguurdon, ndesondiron, paggodoɗon ɓesngu. Ine foti aan debbo mbaasa yiyde hoore ma, njiyaa mo kanko pasniiɗo ma o. Yejjit hoore ma, njiyaa mo. Sabu mawɓe men ine mbiya, haalooɓe ko nafata. So tawi aan debbo aɗa yiɗi gorko, ari e ma gorko jiɗɗo ma, jaggu jiɗɗo ma o, ngoppa mo njiɗɗa o. Sabu ko jiɗɗo ma o moƴƴintu ma, kadi debbo ne heɓra fof, ko noon jaggirte. Fulɓe mbi, ko jiɗɗo liɓete e coggu. Aan debbo ko aan yiɗi gorko. So gorko o ine humpitii ɗum haa faami ɗum, ine waawi leeptirde ma ɗum. Sabu so hoynii ma muñat. So fii ma ne a muñat, ko waɗ ma fof a yaadat heen. Ɗum noon, jaggu e jiɗɗo ma o, teddinaa mo. Gorko yiɗi tan ko teddineede. So a teddinii ɗum tan ko aan jeyi ɗum. Ahaa noon aan gorko, mbo ndesata o dey ko hono ma. Tawde a heɓtinii mo, a resi a addi hono ma, tiinno waɗ nde ngondirɗon. Neɗɗo muñiranta mo ɓuri doole, ko haa ɓurɗo ɗum doole muñana ɗum. So tawi noon ko doole ngonno, won ɓurɓe doole. So ɓe kolliriino doole, hay gooto wonata e jam. Eɗen nganndi Allah ko kanko jogii jam, ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o jogii jam. Allah de ko kanko jogii. Kanko woni adan, woni wattan, jogii jam. Jam mo jogii o noon, o totti ɗum yimɓe, so jolaama o loppita. Sabu Allah rokkata luɓal. O loppita o jogo, so tottaani yimɓe jam, o waɗaani yimɓe e jam, hay gooto wonata e jam. Te so waɗaani yimɓe e jam, hay gooto yahata police, hay gooto nawata mo gendarmerie, hay gooto nawata mo tribunal. So weliima moɗat konngol ma, so mettiima a moɗat tuutaaɗe ma. Alaa no mbaɗata. Mbo wela, mbo metta, dote mum ko caggal mum keedata. Ɗe ngonata yeeso haa abada. Allah ko kanko woni baawɗo, kanko woni dokkoowo, woni kaɗoowo. Allah kam ñaamata suukara. O ɓamantaake avocat, o yiidetaake e biro makko, saka o deeyde. O ñaamata suukara, so ñaamanno suukara o yeene. O ɓamantaake avocat, saka o ñaawto ko o ñaawnoo ko. O yiidetaake e biro makko, saka o wonana o walla o wonana oya. O deeyde, wooda ko waɗi ko fotaano waɗde. Allah ne nuunɗi, Allah juumata. Allah ko waɗi fof ene jogii e muɗum daliilu. Ko neɗɗo juumata, kono Allah Basiru Abdou Gallo Jaalal Mody Maham Gori. Aliou Sene Malaaɗo Paati Wuroore haa ɓooyi Sanngo to e Namare. Samba Raki Ba to Deekol Tareeji. Cewngel. fina daddo ñaaƴi ene sukkumanna ɓoggol joote ngana damal galle bammo. Pullo Ba. Samba Aysata Samba Jambare Malaaɗo Hammaat waɗaani fenaaka. Wallahi fulɓe ne mbayno cokocci ni. Heen wooto fof suusi waalde boowal. Fulɓe nani ɗo. Bawɗi tagaaɗi Allah moytaaɗi annabiiji hawal hawlooji kawlata koye damal galle fof. Alhaji Mahmoud, Alhaji Samba Lewel, Penda Malik, Mody Tigen, wiide Alhaji Mahmoud, Alhaji Mamadou Fane, Naare Ndim. Gorko uuruɗo daaka, dañi uuru male, waasi uuru ɗaantaako de. Sanne, sanne, sanne. Allah haalnino goonga de, ɗum ko golle yettugo Soh. Eyi, e nder tiinnaare he, debbo o tiinniima ne foti tiinnoraade, gorko o ne tiinniima